caggal nde Allah dandi annabi nuhu e ɓen yimɓe bonɓe ɓe ganduɗa yolonoɓe e ilam tufan hankadin wonti aduna o fof ko Allah tabaraka wa ta'ala goto rewte duuɓe e kitale ene jokki hayetti e zamanu yimɓeɓe eɓe lutti e dewgol sanamuji eɓe jejjiti wasiyu annabi nuh holko adduno ɗum taniraɓe annabi nuhu en mbiyanno minen min jiiɗa e jirti taniraɓe men ɓe ganduɗa ko dandunoɓe e ilam tufan nden noon eɓe ƴetti nati taniraɓe ɓe eɓe pewdi adali eɓe garanna eɓe gona e darde nati ɗe yaha ɓoy seeɗa eɓe batti arde eɓe mooma ɗum yaha yetti e dumun eɓe batti arde eɓe ndew ɗum kono no Allah rewirteni ha won dumunno Allah tabaraka wa ta'ala nel e mabɓe annabi biteɗo huudu ene nela e leñol bitegol aada leñol aada komi yimɓe sembuɓe jomen doole no fewi Allah meeɗa tagde waɓe comme no mabɓe hewde doole eɓe ƴettanno montagne uji mawɗi e pewne hen batimaji e pewne hen kala koɓe jiiɗi kono noon kamɓe foof e rokkede doole ala ko woni e ɓerde mabɓe hakkillaji mabɓe so wona kefaragal weliɓe tan ƴettude nati sanamuji eɓe pewda ɗum eɓe gona e rewde ɗum eɓe goppa Allah tabaraka wa ta'ala Allah waɗi annabi huude en wurde mabɓe ene waari wonata koye wajadoɓe saaha fof en wasiyoɓe en haalna pewal en wiyaɓe hemon yimmam ndente ɗe ka arno ko yimɓe annabi nuh guila arari e moɗon yimɓe annabi nuh gonnode e dow leydi en mbaɗa bonande kono noon nde continde hen Allah halkiɓe on wiide hemon yimmam wotede we so wona Allah tabaraka wa ta'ala goto gande koye on ngala dewteɗo goɗɗo so wona Allah tabaraka wa ta'ala on wiyaɓe noon yimɓe gone jalkirtoɓe en ceyfitanɓe en mbi ko kangare en goni wi an nuh an indo an annabi huuɗo andude minen min gaccata allaji men ɗemen ndewatde sababun ko kalta ko ala min mbatta ɗum minen ni min gonɗinanim ndeysan o continue na won dumun kanko annabi huuɗo gonɗinanim so wona yimɓon seeɗal yimɓeɓe continue en ceyfitamba en toñamba en kalam kala façon bonande yahawon dumunno goto kanko annabi huuɗo o noddimi makko ɓe fo yehemon yimmam min de mi yettini nelalam ngal Allah wina kam mi yettini e moɗon mi timmini mission ngam on calimi gandanɗa hoorema jabdomi hankadi kanko annabi huuɗo o yeehi o jooɗi o wodi e fadde ha lebte Allah gara e wajiɓe ɓen noon kanko yimɓe makko waɗi fof en jooɗi haaɓo en jii leydi ndi woni e yorde kos en jii asmanu o natti tobde en jii leɗɗe ɗe ganduɗa taw ko vertiɗnoɗe leɗɗe ɗe goni e soyɗude yimɓeɓe ɗum noon foof e waadi noon duttaki fewde Allah e pin subaha gotan en jii asmanu o en waɗi duuli mawɗe yimɓeɓe jalti gone soynade mbiya en malama e ɗum de ko jogortobde leydi hecciɗ lawol gongol ndeketi yo eɓe ganda ko sowmi ko e nder duulde ko lefte Allah bonɗe jogor faade mabɓe kamɓe ɓen ɗon yimɓe eɓe jooɗi haaɓo satan en jii hendu anende woni arda mabɓe hendu noon wuljaw hendu ndu sange wonti hendu ɓuumɗo sattudu hendu ndu ena ara en naati wuuro ngo so hawri e leɗɗe rondoto leɗɗe ɗe ha dow anende fukka ɗum e leydi ɗofata kala ko hawri eɓe gona dogɗe naata nder cuuɗi mabɓe hendu ndu gandanɗa hoorema suuti cuuɗi ha dow en yerbin ɗum en sammin ɗum e leydi hendu ndu gandanɗa hoorema anende so tawi hawri e ma taƴata gandanɗa hoorema kala hunde taƴata tekke ma taƴa gandanɗa hoorema hay ɓanduma Allah waɗi eɓe gorini Allah ne wurte mabɓe hendu ndu hawol fodde balɗe jeetati Allah tabaraka wa ta'ala ene wurte mabɓe hendu ndu momtiɓe e dow leydi ha laaɓi ceera hankkadine wonti ala keddiɗi e dow leydi ndi so wona annabi huudu e yimɓe muɗum ɓe ganduɗa taw ko gonɗinnoɓe Allah ɗum tagui ɗeɗo heferɓe Allah tabaraka wa ta'ala haalimo toon to suratu biyeteɗo Fussilat Allah ɗum yimɓe aada eɓe gonno gandanɗa hoorema ko yibbi taw ko moni kininoɓe e dow leydi ko alda e droit hay goto ke dow fenade yorde kos eɓe jooɗino eɓe nodda fewde Allah eɓe caali eɓe mawnikini eɓe mbi eɓe jaɓani eɓe kaɗano noon kadi eɓe dutti eɓe goni minen kay ala ɓurɓe kamen hewde doole e dow leydi ndi bima ana kala garɗo men jaggata min piiɗum minen min kulani haydara eɓe goni e haalde ɗum ɗo Allah tabaraka wa ta'ala jaabiɓe toon wi kamɓe kam beele eɓe ganda Allah tabaraka wa ta'ala mo ganduɗa tagɗoɓo o ko on kay ɓuuriɓe hewde doole sinno mi joguino hakkille kam mi pamanno doole mabɓe kewko foof tagɗoɓo kañum ɓuuri hewde doole Allah wi kamɓe de eɓe gonino wonande ayeji men ɗe kal mande e kawis mamen mbaɗi eɓe gonata tan koye yeddude eɓe yiide gandanɗa hoorema ɓeɗo gorno ha Allah tabaraka wa ta'ala jagguiɓe mumtiɓe e dow leydi ndi ha laaɓi ceer ɗum tagui sadaqallahu l-azim wa ballaga rasulu musidɗo aɗa ñaaga nde mbasta yejjirde wadde abonné e chaine amen YouTube beel so vidéo ji amen goɗɗi kesi gari mbawa yettadom.